Naam. Naam. Naam, lanndal ɗimmal ngal ko honɗum? Naam. Faamike, on weltanaama Abubakar Njaare Jallo. Allo, naam. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار وما يقرب إليها من قول وعمل، ونسأل الله سبحانه وتعالى جنته وما يقرب إليها من قول وعمل. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن لو شئت سهلا. اللهم سهل لنا أمورنا وفهمنا ديننا وارزقنا العمل به. Haray fii ko yowondiri kon e lanndal makko aranal ngal, fii ko ƴetta kon e ko yowondiri e ko wallitotoo fii sakkagol saakitagol ndee ɗoo nawnaare hunnditunde aduna on, nde tawata jarrabuyeeji muuɗum yonii aduna on fow, ka woɗɗii e ka ɓadii. Dolnuɓe e lo'uɓe, alɗuɓe e waasuɓe, fow heɓii ndee ɗoo nawnaare. Yo Allah on ittan en nde moƴƴiri, o wattitana en kadi ko ɓuri e moƴƴude. Haray fii ka fermo juulirɗe, ombugol ɗe, e ombugol nokkeeli ka tawata jamaa no mooɓoo e muuɗum fow, haray ɗum ɗon no acciraa leydi bee e tinnaare mayri on, e faamu mayri on, e ittiri ko ɓe ndaari kon ɓe tawi, si tawi ɓe warrii non hiɓe tanƴinii sakkoto nawnaare nden. Leydi bee no acciraa e tinnaare ardiiɓe hikkinaaɓe nder loore ɗon, ɓe ndaaray ko gasta kon e leyɗe go'o, gasataa e leyɗe go'o. Ko waawata kon nafude e leyɗe go'o, taway ko ko lorrata e leyɗe go'o kañum kadi. Ko ɗum waɗi leydi bee no mari tinnaare mum nden hella ngon ɗon senngo. Leydi bee kadi no mari huuwondiral e yimɓe mum ɓen, no anndi no ɓe wa'i, no anndi ittiri pinal maɓɓe ngal, e ittiri wakkilaare maɓɓe nden e teddingol sari'aaji ɗin. Ko ɗum waɗta haray mo bee ndaaray ko gasata woo ka mu'un o waɗa ɗum. Fii ko yowondiri kon e ombugol juulirɗe ɗen, wonaa ka me'en ɗoo fuɗɗori ombugol juulirɗe. Leyɗe buy hari ombi, si enen kadi ombuɗen. Haray lorra si tawii o ari, o eɓɓete yeru makko on. Ndaaree yeru on lorra ɗon. Ɗaɓɓee ko eno sakkoo lorra yeru ko tawata waaway sakkaade kon. Ko ɗum Arabu ɓe innata e qaa'ida fiqhiyya, ko wi'etee kon tugaale fiqhu, ko tawata ɓe waawa mooɓindirde mas'alaaji buy e nder konnguɗi seeɗaaji. Ɓe inni: "Ad-darura tuqaddaru bi qadriha." Lorra bee lorra, si o ari, o ƴettante yeru ko gasata hawrondirde e makko kon. Leyɗe buy no woodi, hiɓe ombi juulirɗe ɗen fii wota ɓattondire, fii wota jillondire. Leyɗe goo kadi no woodi, hiɓe udditi juulirɗe ɗen, kono haray hiɓe ƴetti laawi heewuɗi ɗi tawata no gasa ka maɓɓe, no eɓɓi e yimɓe maɓɓe ɓen, no hawrondiri e nder wakkilaare maɓɓe nden, kañum e ko ɓe ndaari ɓe tawi yaaday e jamaa mo ɓe wuuridi on e muuɗum fii ko ɓe eɓɓi kon yo laato. No woodi leyɗe goo wano Turki, wano Indonesie, e leyɗe buy kadi hara naa ɓen ɗon, ɓe udditi juulirɗe ɗen, kono hiɓe joɗɗini woɓɓe ka dambuɗe juulirɗe. Kala naatoowo, ɓe ndaaray tawo embere nguleendi ko woni kon ka ɓanndu makko. Ɓe eɓɓana kadi fii laaɓal no o naatirta non. Ɓe eɓɓana kadi fii ko o sakkorta kon nawnaare nden, ila e ko o watta ka juuɗe, e ko o watta ka hunduko, e ko o watta ka ɓandu makko luttundu. Si o naati kadi, haray saffeeji ɗin no moƴƴinaa haa moƴƴi, tapihoy kadi no sennditaa nder ton mo bee ka gasta daraade, hara 1 mètre wonay hakkunde ooɗa e ooɗa. Ɗum ɗon fof ko waɗi ɗum, hiɗen anndi ko hiɓɓondirgol woni ko sariya on ka juulirɗe, kono e fewndo on waktu ɗon haray lorra on no eɓɓaa yeru ko gasata kon. Mètre 1 hakkunde juulayɓe ɓen. Ɗum ɗon fof haray sariya on no dagini ɓay ko lorra woni sabu mum. Amma non leydi go'o, si ndaari tawi yimɓe ɓen, ɓe waawataa jaɓude few. Sa addi ɗum nokkeeli go'o ka men ɗo, a inni yo yimɓe ɓen sooɗo ɗo. Yo ndaari ɗum nguleendi ndin kañum kadi yo waɗire ɗo. Woɓɓe no ton ɓe aray ɓe saloo sut, ɓe inna potti yeeso am, fulkan, woɓɓe wol nawti hala mettuka. Maa ɗum ronka heɓde kadi gasoto, gasayɓe daraade fii muuɗum. Maa ɗum aalaaji ko gasde gollireede kadi ronka heɓaade e juulirɗe buy no woodi hara hay tapiiji hara ɓe alaa, nokkeeli goo hara hay ndiyan ɓe heɓataa. Piiji ɗin fof no satti, ko ɗum waɗi ko leydi bee meesiray ko gasata huwondirde e yimɓe mayri kon ko tawata waaway nafude. Haray noon sariya on no yaani si sifa ɗum ɗo waɗi, yo yimɓe ɓen ƴettu kala ko gasetee gollireede fii yo nawnaare nden satte. Sabu Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam maakiino wonde si nawnaare raaɓayre, naaɓaynde alii e leydi, wota goɗɗo iw e leydi ka tawata nden nawnaare alaa, o yaha e leydi ka nawnaare nden woni ɗon. Wonɗo kadi e leydi ka nawnaare nden woni ɗon, wota o yaltu ton, o yaha ka nawnaare nden alaa ɗon, digii fii wota nawnaare nden saakito, haa nde raaɓa yimɓe ɓen, lorra on huuɓita. Haray wano ka leydi meɗen ɗo, ko ɓe inni kon yo juulirɗe ɗen ombe, ko anndugol maɓɓe wonde si tawi juulirɗe ɗen udditaama, ko hasii kon e yahayɓe ton ɓen, haray ɓe eɓɓanaa fii laaɓal maa e ko nanndi e muuɗum. Maakitiiji ɗin kadi ko non wayi. Ɗin ɗon kadi ko hasii kon no haani kala bitiki udditaaɗo, haray ɓe ƴetti eɓɓannde moolanaande digii fii naatayɓe ton ɓen e yaltayɓe ton ɓen e gollayɓe nder ton ɓen no ɓe reenora. Wano ɗii nokkeeli hawtitirɗi fof hara ɗum ɗon kadi no eɓɓaa. Wano jooni e misal ka radio ɗo, ko mi naatata ɗo, ɓe meesirno nguleendi ɓanndu an ndun, mi sooɗii kadi, mi ari kadi haa ka yaasi ɗo, ɗii piiji ɗo fof no eɓɓanaa fii ka tummondirtee ɗon. Ɗum ko helli ko hen ɗum, kono eɓɓanaa. Kala nokkeeli luttuɗi ɗin kadi no haani eɓɓiraneede wano non. Ka juulirɗe eɓɓiranee non, ka maakiti kadi eɓɓiranee non, ka bitika e honno wiyetee ɗen, ka birooji eɓɓiranee non, tummbondire ka waɗetee ɗon fof hara no eɓɓanaa. Kono nde wonnoo leydi meɗen ndin woɓɓe no ton bonnay sariya, ɓe jaɓataa teddinde sariya on. Ko hasii kon sa ari a inni mawɓe accee sooɗo ɗon ɗaa sinaa ton, ɓe inna a yawi kala. Yani ɗum fof ko jeyaa ɗum e ɗuytoreede faamu yimɓe wuuridaaɓe ɓen. Haray ko wattugol yiili fii teddingol sariyaaji ɗin. Amma question makko. Lanndal maɓɓe ɗi manngal ka ñalaande juma ko honno ɓe gerdata fana on ɓe juulu ka ko. Si tawi woni lorra waɗi haa tawi juma juulataake, ko fanaa on juuletee. Si fanaa on juulaama, haray lontike juma on. Hay huunde ɓeydetaake ɗon. Innugol jooni no juulude juma haa gayna juula fanaa gasataa. Maa no juulude fanaa haa gayna juula juma gasataa. Si tawi juma juulaaka, ko fanaa juuletee. Si fanaa on juulaama, haray ɗum ɗon yoni. Amma non juma waawataa sellude si wonaa e juulirde hippunde, nde tawata no haldaa fottaa yo ndee ɗoo juulire juma. Amma mooɓagol juula juma e juulirde nde hippaaka almajaajaare, maa mooɓoo juula juma e nokkuure nii tun weddiinde, maa hawten enen kun quartier hun ɗoo, maa enen nduu suudu ɗoo, moltoɗen yehen ɗaa juulen juma, sellataa few ka sariya. Ka yimɓe ɓen yeetaa ɗon wota ɓe juulu juma ka juulirɗe, yo ɓe heƴu ka cuuɗi maɓɓe, ɓe juula fanaa on ka cuuɗi maɓɓe yoni, ko ɗum ɗon haa fewndo ɗon ɗen, ko ɗum ɗon sariya on yaanan ma. Alla waɗaali ɓitteendi e nder diina meɗen kan, wota a haɓɓito kañum kadi a feƴƴitoto fow, a ɓuraa fow diina, a ɓuraa fow dewal, a ɓuraa fow wakkilaare. Jooni heƴu ka fow heƴi ɗon. Si jamaa on fof haldi, fotti, falji, faljinkino bete enquête. Haldaama, fottaama leydi ndin fof juma ka juule taw. An alaa ko enɗaa ɗa moltaade juula juma, sellata. Ka groupe on kadi mooɓoto juula juma, hara na ka juulirde anndaande, sellata. Yo fof juulu fanaa heƴa e hoore ɗum ɗon. Naam. Jazakumullahu khair. 623 62 62 63. Naam. Naam, ko tooli mon, ko homɓe on to wonno? Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam, Ceerno. Naam, meɗen jenti on lande. Ko on woni landal mon ngal tigi? Ko honno woni landal mon ngal tigi? Ɗo ko yo lando, Ceerno Moustapha. Haray no selli, Nulaaɗo men on sallallahu alayhi wa sallam no maaki, yo yimɓe ɓen accu ronkugol juulude juma. Nokkeeli goo e hadiiseeje goo no wi'i mo tewike pas, accii jumaaje tati juulaali, Alla notay ɓernde makko nden, o windee ka naafiqiiɓe. Ɗum ɗon non ko sari'a on wi'i ko mo tewike. Lorra no woodi, addaruraatu tubihul mahzuraati, kala ko haɗaa, si haɗaama haa gasi, tawi joom mum no mari nganto, maa lorra no woodi, sabu ko ɗum ɗon waɗiraa kon, haray sari'a on itti ko toŋi kon. Haray fewndo o waktu ɗo alhaali meɗen on ko waɗi, ko jamaa on wo, juma on wo, ɗum ɗo ɗen sari'a on fukki e hoore men tawo haa iwa. Ko Alla tun no waawi ittande ɗum ɗo. Ngalu ittata, ganndal ittata, bewre ittata, needi ittata, neetoriyaagal ittata, doole ittata, loore ittata. Ko Alla bajjo seniiɗo on jarribi aduna Alla on fof, hollugol ɓe doole makko ɗen no mawni, ɗe dartataako. Gooto waawataa ɗe dartaade. Ndaari leyɗe aduna Alla on fof no deƴƴidi nde wootere. Jogiiɓe doole, jogiiɓe piiji fof. Si tawii no hara ko goɗɗo memminnoo ɗum ɗo, wonno ɓe bombiino mo, ɓe bombii ka makko, ɓe bombii piiji ɗin fof, kono gooto waawataa bombude kon wiriisi on ɗo. Ko tuma Alla itti kon wo kon iwa. Lanni. Fewndo ɗo no yo mo bee heƴu e ko tawata kon ko fewndo ɗon ɗen kattanɗe makko ɗen woni. Alla no daali, "Laa yukallifullahu nafsan illa wus'aha." O wi'i nokku goo, "Fattaqullaha mastata'tum." Hulee Alla yeru mbawdi mooɗon ndin, mbawdi men ndin fewndo ɗo ko hatti ko e wongol e o alhaali ɗo haa ñande Alla ittani en fof. Kono ɗum woni ko waɗɗi en ko. Amma fii accugol juma maa accugol jama dagataako few, kono ko wonande tewiiɗo. Si tawii ooti tewaaki, haray junuubu fof fawaaki mo e nder ɗum. No newnaa. Ko newnaa kon sari'a on newni, ko sari'a waɗɗinnooɗo on hanki. Ko on ɗon kadi inni mi newnii hannde, mi ittii ko mi waɗɗini kon. Lanni, ko wonan maa ko heƴugol e ley sari'a on. Jooni e misal, sari'a on no farli mo bee yo hooru suumayee. Kala wawɗo. Jooni non si suumayee arii tawi a waawataa, haray sari'a on ittii e hoore maaɗa ko farli kon. Wonde an on, ɓay alhaali maa on ko nii fewndori. Hiɗa wondi e nawnaare nde tawata a hooridataa. So a hooridii e mayre, a maayay maa lorroɗaa. Maa hiɗa e alhaali mo tawata so a hoorii fewndo ɗon, sellataa. Sabu na lorra ko wonduɗaa e muuɗum kon. Haray oo sari'a wiinooɗo hanki farli e maaɗa yaa hooru, ko on farli e maa hannde kadi yaa ñaamu. Ko waɗi so a teyke paa a hoorii hiɗa duwaa ñaamude, so a warii wonkii maa kin ɗon ɗen haray ko a nanngeteeɗo sabu na ko an lunndii sari'a on. Fii hen ɗum, sari'a on wi'i yaa hooru si ɗa waawi. O wi'i wota hooru so a waawataa. So a inni non jooni a hooray waawi waawataa, haray a lunndike kadi sari'a on. Haray ɗo kadi ko non fewndorɗen e ɗii alhaaliiji ɗo. Ko kala ko fewndanii en, ko yen huutor ɗum ɗon. Ko ɗum waɗi si Allah subhanahu wa ta'ala addi ɓe annabaaɓe hollugol en ka yaltirten. O addi sari'a on, o addi ɓanginayɓe sari'a on, zamaanu wo zamaanu haray Allah no elti ɗon woɓɓe waawayɓe ɓanginde sari'a on. Si tawi ɓen ɓanginayɓe sari'a ɗon ɓangini, haray e hoore dalil ko ɓe ɓanginiri kon, haray heƴen e ley ɗum ɗon. Naam. Naam, jazakumullahu khair. Allo? Allo? Wa alaikum salam. Ko toli mo? Ah, nala toon. Naam, Mamadou Alpha. Naam, meɗen jenti on, lande. Naam, faamike, on jaaraama. Wa alaikum salam, Mamadou Alpha. Haray ko mi mari ko mi anndintina ɓen wowlayɓe sifa ɗin ɗon konnguɗi, ko yo ɓe jogo jikke moƴƴe wonande julɓe ɓen fuu. Ko ɗum wiyetee husnu zanni bil muslimin. Ka wonɗaa o, ka wonɗaa, jogano julɓe ɓen jikke moƴƴe. Tuumaa hoore maa an, hara tuumaali yimɓe luttuɓe ɓen. Tuumaa diina maa kan an, hara tuumaali diina yimɓe ɓen. Tuumaa finde maa nden an, hara tuumaali finde yimɓe ɓen. Ko yimɓe ɓen feññini wo, ñaawiraaɓe yeru ko ɓe feññini kon. Amma yaa jooɗo tun e tukkugol, jooɗoɗaa e ño'ugol, jooɗoɗaa e uytugol teddule yimɓe ɓen, haray ɗum ɗon dagaaki. Jogano julɓe ɓen jikke moƴƴe. Si wonii Allah subhanahu wa ta'ala halfinii goɗɗo lowre ko yowondiri e diina, fanni o janfaaki yi'aa, jogano mo jikke moƴƴe. So o faljii, hiɗa mari feere wurtanaa mo ko o falji kon. So o faljii, tawi hiɗa mari feere wurtiranaa mo konngol, maa wurtiranaa mo kuugal, maa ɗum laaɓanaa mo reedu fii yo o ittu ko o waɗi kon. Amma non, yaa tuumu goɗɗo nii naa nii tun, haray moƴƴa. Allah subhanahu wa ta'ala no daali, "Inna ba'da zanni ism." Ko hasii kon, sa tuumii goɗɗo, no gasa heɓoraa junuubu e nder ko tuumuɗaa mo kon. Haray wakkiloɗen, hoolondiren, hita en tuumindir. Amma jooɗagol inna ko ɓee ɗoo no lo'i liimaanu, ɓee ɗoo ɗen jogaaki diina, ɓee ɗoo waɗaa ɗum ɗoo e ɗum ɗoo. Haray si ɓee ɗoo waɗii ɗum, kono no woodi waɗuɓe e leyɗe goo, hara ɓen no jogii diina, ɓen no jogii liimaanu, kono ko laawol ka ɓe ndaari ɗon, ɓe tanƴinii nafay, ko ɗon ɓe rewi. Haray ko en wattu yiidi e tuumindirgol ngol. Naam. Naam. 623 62 62 63, 655 55 10 55. Wa alaikum salam. Alhamdulillahi, ko homɓe, honto wonɗon? Naam, Ibrahima, Modi Ibrahima, ko honno yettete ɗon? Naam, lande. On tigi juula witiri on. Darɗe ɗiɗi. O duwa jooɗaade o salmina ɗo. O immo, o adda darɗe tamme. O jannga Faatiha e simoore. O anndita nde o duwanoo jooɗaade. Haray ko honno o waɗirta? Naam, ça fait witiri awa. Naam, faamike Modi Ibrahim. Si tawi woni ooti immike juulugol safa'i e witiri, himo haani so juulii ɗiɗi, o jooɗo, o tayyo, o salmina. O immanoo witiri on, o juula nden ɗon wajjere, fuujaare, o jooɗo, o tayyo, o salmina. Si tawii non o juulii ɗiɗi, o jooɗike, o tayyike, o immanike tammere, wa futuro, haray no moƴƴi o watta ɗon nayaɓere, o jooɗo tawi o salmina, o immo o adda witriire wajjere, o jooɗo tawi o salmina. Haray ko ɗum ɓuri haande ka yaltugol e ko wiyetee kon jiɓiɗum fii. Naam. Naam, haray 623 62 62 63. Naam. Naam. Allo? Haray kadi hiɗo waawi ndaarugol ka internet, www.bonheurfmguinée.com, ka Facebook, haray ndelo no woodi ɗon. Hiɗo waawi kadi winndugol ɗon e lande mon ɗen, inchallah, onon connectiiɓe. Naam, ko tooli mo? Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam, arnine radio on takko mon, Alassane. Naam. Naam, on faami, on jaaraama. Haray fii ko yowondiri e artirgol fureeji ɗin, fewndo o waqtu ɗo, anna Alla on fop, alaa ka berɗe julɓe alaa, alaa kadi ka julɓe alaa. Si goɗɗo nawni wano nde nawnaare ɗo, o feƴƴinii e leydi, yo julɓe wonɓe ɗon ɓen juulu mo, ɓe wattina mo ka berɗe julɓe ɓen, e yeru eɓɓoore no ɓe eɓɓiri fii waɗugol wo, tumbugol mo e ambulance mo tawata no hiwaa, naɓa mo kañum kadi e nokkuure hiwaande, juula mo e no gaste juulireede non, wattina mo no gaste wattinireede non. Haray wota ɓe haɓɓito innugol bee ɓe natta fureeji ɗin, fewndo o waqtu ɗo, leyɗe ɗen fof julɓe no woodi, berɗe julɓe no woodi. Ameriki julɓe no ton, berɗe julɓe no ton. Hay Siin fewndo ɗo, miɗo tanƴini berɗe julɓe no ton. Amma si innaama ɓe sunnay woni fureeji ɗin, yo gere yeru ko ettetee kon fop fii wota ɗi sunne julɓe, fureeji julɓe ɓen wonaa sunne, ɗi egginee, ɗi naɓe e leydi julɓe ka tawata ɓe juulay ɓe, ɓe wattina. Yeru ko ɓe waawi o. Si ɓe waawaali kadi ɓeya salike, tawi alaa wono ɓe waawiri, haray ɗum ɗon kadi junuubu fawaaki ɓe, ko waɗi ɓe yettike yeru ko ɓe waawi. Naam. Haray woɓɓe lanndi ka internet, wonɓe ndaarde ka YouTube. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Haray hino dagoo gollugol e restaurant, wano leyɗe Europe to ka ñaameteeji yeeyetee, hara ko lawɓugol miranji ɗin, kono noon de haray ko harmi no yeeyee ton, wano beere, kañum ma e tew kosher. E Abdourahmane Diallo wiyetee. Haray si tawi woni goɗɗo jarriboraama wuurugol e leyɗe heeferɓe, maa e leyɗe julɓe ɓe tawata teddinaa sari'a diina kan few, wooti jarriboraama non wuurugol ɗon, haray ko yo eto etorteeɗe ɗen fop, hara o jillaali e maɓɓe ko harmi kon. Si tawi woni ɓay nokkeeli buy no woodi, ka tawata ko restaurantji julɓe woni e mum, hara beere yeeyataake, doroogu yeeyataake e mum, piiji harmuɗi wano teewu girayndi yeeyataake e mum, yo wooti heɓu golle e ɗin ɗon nokkeeli. Si tawi woni ɗen o heɓaali golle nokku, innaama bee si ko e nde nokkuure ka tawata beere no yeeyee, miranji ɗin no moddi beere, maa doroogu no yeeyee e nder ton, maa teewu girayndi gollete nder, wona huutoreede nder ton, hara yo ɗaɓɓu golle nokku goo. Ɗum ɗon si wonaa hara taw o maayay woni, heege ngen tawa yonii e makko, hara tawa o maayay woni si o gollaali ɗon, haray naa yo gollu e mum few. Ɗum non Allah subhanahu wa ta'ala no daali, "Man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Si tawi tun a hulii Allah, hara ko ɗum waɗi, haɗi, ko kulol Allah ngol haɗi waɗaa ɗen golle ɗon, Allah wattitante ɗe jooni e golle goo ka tawata a heɓay no wuuriraa. Haray ko ɗum waɗi, si ooti yahii e ɗum, yo reeno e gollugol e sifa ɗin nokkeeli ka ñaameteeji yeeyetee, hara ɗin ñaameteeji yeeyeteeɗi ton ko tebbeeli girayndi defetee ton, maa ko beere ñaametee nder ton, maa ko yowndiri e ɗin ñaameteeji harmo. Kala golle ka tawata ka gollataa ɗon, ko ko harmi wonaa golleede ɗon, an kadi hulu Allah, yondinoɗaa e ɗen ɗon golle, ɗaɓɓaa golle nokku goo. Ka otooje lootetee no ton, ka ataaya wulnetee yeeyitee no ton, Ka oti rondoto dolle waɗa waliwaliyaagal no ton. Ka tawata oti daroto senda kaydiiji no ton. Ka oti tawata waɗay taxi jogina no ton. Ka tawata oti waɗay bitiki hon yeeya no ton. Nokkeeli buy, Alla no udditi dambuɗe buy. An a nokku ɗe, a ronkuɗo ɗe dambuɗe ɗo fof ka gollaa si wonaa ka tawata no harmi ɗon. Haray ɗum ɗon no wondi e ella moolanaaɗo julɗo ko reenu diina makko kan. Hara kala ko yani e hoore makko, tawa hara hewtataa diina makko kan kan. Ko ɗum waɗi si Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam no du'otonoo fota, ɓe maaka, "Allahumma la taj'al musibatana fi dinina." Allah wata waɗu nambaraaji ɗin fof e amen, e masiibooji ɗin fof haa hewta diina kan. Ko ɗum ɗo woni masiibo ɓurɗo tiiɗude, si tawi woni ko masiibo hewtuɗo diina kan. Naam. Naam. Naam, assalamu alaikum. Naam, ko tewli mo? Naam, Souleymane. Naam, lande. Si tawi goɗɗo no mari almajaaja. Naam, landal ɗi, ɓe mari tati. Naam, ɗimmal ngal. Naam, faamike. Landal tammal ngal ko honno? Naam, faamike. On jaaraama, on jaaraama Souleymane. Hara on landoto e ñaara e buy no habbi ɓaawo mon e fii yeeso, inchallah. Naam. Haray ko yowondiri e landal makko aranal ngal, fii ka almajaaji. Si tawi woɓɓe no mari juulirde e nder galle, fewndo ka fewndii ɗo no haɗaa mooɓondirgol yimɓe buy e nokkuure wootere fii juulugol. Juulirde quartier on haray no omba. Juulirɗe njane ɗen fow no omba. Juulirde nder suudu nden non no kontaa e nder suudu ndun. Onon ɓeynguure nden ka nder suudu ton, hoɗuɓe ɓen ka nder galle ton, juulee ɗon julde jama. An e ɓeyngu maa e ɓiɓɓe maa e gollooɓe maa, hawtitee ka nder juulirde almajaajaare mon ɗon, ɓay on fow ko nokku ngootu wuuruɗon, ko ɗon on fow heƴuɗon, hawtitee juulon julde jamaa ka nder galle ton. Imaamu on wona ka pilaasi mun, luttuɓe ɓen kadi pottondira ka nder juulirde ton. Hara wonaa yo ɓe hiɓɓondir, ɓe bakondira. Fii kala ko nokku ngootu ɓe woni. Alla dandu sifa nde naanaare naati e nder ɓeynguure, ɓe waawataa reenaade ko waɗi haray ɓe fow ɓe bakkondiri nokku ngootu. Onon ɗon hiɗon waawi juulude ɗon. Ammaa yo on udditu dambuɗe ɗen, yimɓe goo iwa yaasi ara naata nder ton, fewndo ɗoo le ɗun ɗon no haɗaa, haray on lunndike ko haɗaa kon. Haray naa yo on waru non. Onon ka nder ɓeynguure juulee nder ton. Ammaa yo yimɓe goo aru juula nder ton tawa jaɓu. Ka lekkolji ɗin fow ferma, duɗe ɗen fow ferma, juulirɗe ɗen fow ferma, onon kadi wakkilee ɗon fermo. Naam. Landal maɓɓe ɗimmal ngal haray ɓe yi'ay woɓɓe hino hawtita futuro e geeƴe, wi'ugol ko wondema ko waktu kulol maa ko nannditata e mum, haray ko honno woni ñaawoore ɗum ɗon? Haray sari'a Islaam on ka ittugol ɓitteende, sari'a on no dagini hawtitugol waqtuuji ɗiɗi hikkondirɗi e waqtu lorra, maa e alhaali lorra. Waqtu lorra ko wano si tawi wonii ɗen jooni e misal, kulol no woodi fota. Pinka no aatirde cenɗe woo cenɗe, no waawi hawtiteede fanaa e alansaraa maa futuro e geeƴe. Sabu annde nden, annde fewndiinde nden e yaasi on, ɗun ɗon haray no dagii. Maa ɗun hara ndiyan no fusude. Futuro e geeƴe kadi no hawtitee digii fii niwre nden e loope ɗen e tampere artoygol maɓɓe ngol. Maa e hoore yaadu, Fana e alansara no hawtitee, futuro e geƴe no hawtitee, si tawii ɓe alhaali yaadu, ɗum ɗo fof no yaami. Amma innugol ko fii coronavirus no ari hawtitanten futuro e geƴe, o'o, fewndo ɗo hay juulirɗe ɗen fof no fermi. Alaa ko hawtitanen. Ɓay juulirɗe ɗen no fermi, alaa ko hawtitanen. Hiɗa juulude e juulirde galle. On fof hiɗon ton. On habboto. Si futuro heewi juulon, habboɗon agge e heewa kadi juulon geƴe ɗen. Onon nder ɓeynguure nden lande. Naam. Lanndal maɓɓe tammal ngal haray ko mo heddike e nde nawnaare coronavirus ma nawnaaje waawɗe ni haray si ko wano nawnaaje ko wiyetee taa'un. Ɗum hari no woodunoo law. Nden nawnaare wiyeteende taa'un ko nawnaare hulɓiniinde, hiɓe inna nde peste. Nawnaare nde tawata si arii nde raaɓay, nde wara yimɓe kadi buy. Hinde wa'i wa kolera, hay si tawi innde nden no seedi, kono golle mayre on no ɓattondiri. Nawnaaje sifa ɗen, e wano o nawnaare corona ɗo, e o nawnaare ko on Ebola ko arnoo ɗo, e ko nanndi e mum, sifa ɗen nawnaaje, si tawi wonii ɗe wonii sabu julɗo jogiiɗo finde liimaanu, sabu sonjaa ko o naɓi kon e muuɗum, haray eɓɓugol e o hadiisi arɗo ka Sahih Muslim, ko Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, njeeɗiɗo no kontidee darjaaji muuɗum e yamɓe shahiidi, jogiiɓe sifa ɗee nawnaaje, mo nawnaare muusu reedu sifa ɗen nawnaaje woni sabu muuɗum, maa ɗum sumuɗo, maa yooliiɗo, maa mayɗo e ley ko yirbi, maa mo ŋati ñaami, maa no mbolle soppi e sifa ɗum, maa yooliiɗo, sifa ɓen fof no kontee baraaji muuɗum ɗin, no kontee wano baraaji yanɗo sahiidi. Ko waɗi ko feƴƴinɗo satteende fota e nder mum, si ko julɗo. Si tawi noon naa o julɗo, ko maayi e mum wo, ɓay aqiida alaa e makko, yaani o hoolaaki Allah, o maraa finde liimaan, o gomɗinaa birniiɗi ɗin, haray on ɗon kontataako yanɗo sahiidi, ko mayɗo e keefeeru lanni, ko jarrabuyee o heɓi. Mo maayi e keefeeru, ko keefeero lanni. Amma si julɗo maayi e ɗiiɗo satteendeeji, haray no tanƴinaa ka tawata o heɓay baraaji yanɗo sahiidi. Naam. Naam, haray goɗɗo wonɗo e ndaarde ka internet no lanndi si tawi hino waawi gasude wanno saa'i on fewndor ɗo ni, on ɗo nawna coronavirus ɗo waɗugol hutubaaji ɗin ka radio jama on e heɗoo ɗon, maa ka télévision ji. Waajuuji no waɗee ka télévision, no waɗee ka radiyooji e ko nanndi e muuɗum. Amma hutuba ko yeeso juulooɓe ɓen waɗetee, yeeso wonɓe juulude ɓen. Jooni, so a arii ka juulirde ko ñande juma, an imaamu on a ƴaway ka ganngunal, hutubanaa wonɓe ɗon ɓen juulnaaɓe. Hutuba juulon. Ko waɗi haray hutuba on no kontaa e nder juulde nden. Amma yaa hutubo e télévision alaa ka juuleede juma, ɗum ɗon ɗen haray no waawi wa si tawi ko fijindaaru wonɗon. Ɗa waawi noon waajaade. Waajagol ngol e hutuba on no seedi seeɗa. Hutuba on ko bee waɗa batte e tawaaɓe ɗon wonɓe juulde ɓen. Juulde juma sellataa e ɓaawo hutuba. Bee hutuba on waɗee si juulee. Si jamaa on fof tummbondirii nokku ngootu, ɓe heɓaali hutuboowo hay gooto, hay darotooɗo tun wi'a, "Alhamdulillahi rabbil alamina, wassalatu wassalamu ala rasulillah, ayyuhan nasu ittaqullah subhanahu wa ta'ala," o juula e Nulaaɗo, o inna juulee. Si heɓaaki hay gooto wawɗo waɗde ɗum ɗon, haray ko ɓe juulu fanaa. Naam. Ko waɗi juulde juma sellataa e ɓaawo hutuba. Naam. Amma yaa hutuba e télévision alaa ka juuleede, wi'i ɗa waajaade, kono naa hutuba kontata. Naam, jazakumullahu khair. Mi annditina ko radio Bonheur FM 101.4 wonɗon heɗaade, haray woɓɓe no lanndi ka internet ga. Anni, assalamu aleykum. Haray no dago ka mawɗo ɓeynguure jonna okka ɓiɗɗo goo terrain, tawa noon himo mari ɓiɓɓe goo, hara ɓen ɗon o koraali ɓe, o suɓa gooto ton o okka mo terrain ka o darna. Haray si tawi woni goɗɗo woni jonngalle, Allah arsikii mo ɓiɓɓe, o heɓi ɓiɓɓe buy, worɓe, rewɓe, ko nanndi e muuɗum. Haray sari'a on yaanantaa mo yo ƴettu goɗɗum e nder jawdi makko ndin, o okka ɓiɗɗo makko go'o, o acca luttuɓe ɓen fow. Wona e sabu ngañanaandi hakkunde maɓɓe, wona sabu konnaagu hakkunde maɓɓe, wona sabu baaba gootoyaagal e sonjaa moolonaaɗo. Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallama yaananaano ɗum ɗon sahaaba e makko ɓe o wuuridi ɓen. O maakanno anniinooɗo waɗde ɗum on okka ɓiɗɗo makko goɗɗum acca luttuɓe ɓen. O maakanno mo ene, a okkii ɓiɓɓe maa ɓen fow sifa ko okkuɗaa oo ɗaa kon? O inni o, ooy, Nulaaɗo an maaki, hulee Alla nunɗon hakkunde ɓiɓɓe mooɗon ɓen. Hulee Alla nunɗon hakkunde ɓiɓɓe mooɗon ɓen. Yaani ɗum ɗon yondii fof. Kala neɗɗanke mo Alla okkori jawdi, okkori ɓiɓɓe buy, yo geru o nunɗa hakkunde maɓɓe ko o okkori oya woo, o okkora luttuɓe ɓen kadi sifa ɗum. Ɗa mari ɓiɓɓe worɓe tato, o debbo ɗoo no jibini. Ɗa mari ɓiɓɓe worɓe tato, o ɗoo no jibini. Sa okkay goɗɗo e maɓɓe teeren, a okkay, a eɓɓanay teeren jeego, okkaa mo bee e maɓɓe teeren. Ammaa si ɓe yarlondiri, ɓe haldii, ɓe fotti wonde ene, menen ɗoo fof meɗen mari feere. Oo ɗoo non maraa feere. Menen fof meɗen soodi teerenji darni, oo ɗoo maraa. Ɓe yaanii yaa okku mo kanko tun feere. Hara ngañanaandi o watta hakkunde maɓɓe, ɓe annii ko hakke maɓɓe ɓe okki, haray ɗum ɗon ella o alaa e mum. Kono yaa suɓu woɓɓe okka, accaa woɓɓe, haray dagataako. Ko yaa nunɗu hakkunde ɓeynguure maa nden, nunɗaa hakkunde ɓiɓɓe maaɗa ɓen, hara hay e gooto a ɓurnaali e hoore oya. Ko ɗum ɗon addata ko wiyetee kon jokkere enɗan hakkunde maɓɓe e moƴƴere e nunɗal hakkunde maɓɓe e huuwondiral. Sinaa hara a tori ɓeya ɓe yaani, si ɓe yaani ɗum ɗon kadi haray ella alaa e mum. Naam, jazakumullahu khairan. Naam, salamu aleykum. Naam, ɗanne radio on takko mo hajjay. Naam. Wa aleykum salam wa rahmatullah. 623 62 62 62 63. Allo? Wa aleykum salam. Ko toli mo? Alhamdulillah. Ko homɓe on to won ɗon? Naam, Mariam. Naam. A faamike, on jaaraama. Naam. Si tawi woni ɗen goɗɗo jombi suddiiɗo, ɓe wondi haa ɓe jiidodi, alhaali sendiiɓe, haray gorko on no waɗɗii mo fawtagol ɓiɗɗo makko on. Amma debbo on ko o fawtoo mo ko haa edda makko on lanni. O dakmita mo yeru ko o heɓi feere dakmitirgol mo woo. Amma ɓiɗɗo makko on, on ɗon no waɗɗii mo ronditagol koltu makko e ñaametee makko e lekki makko haa tuma o hellifaa o. Maanaa tuma o heɓi duuɓi 18, haa ɗon no farlii mo waɗugol ɗum ɗon. Amma so o salike dépensude ɓay ko debbo on no wondi e ɓiɗɗo on maa ko nandi e mum, haray o tooñi. Ko waɗi ko kanko gorko on Alla fawi rondagol donngal ɓiɗɗo makko, ko bee o totta ngal. Naam. 623 62 62 63, 655 55 10 55. Aray ɗo en ƴettuɓe ka téléphone to, goɗɗo nandi ka radio. Assalamu aleykum, ustad. Min ko Mamadou Hadi Diallo mi wiyete. Aray mi wattani la yimɓe ɓurɓe ɓen hino juuldude fewndo ɗo, tawde noon hara ɓe alaa e accude lefol hakkunde maɓɓe, 1 mètre ko wiyaa kon. Aray ko ɗum ɗon hino dago. Hara yimɓe ɓen no metti faaminde, maa ɗum hiɓe wondi e inaad, yaani salndal agol, ƴagga, saloo teddinde sariya. Sariya on no yamiri juulooɓe o yo hiɓɓondir. Kono fewndo o waqtu ɗo ɗen wota ɗo goɗɗo ɗojju e goɗɗo, maa iila e makko, maa ɗum hara oya no wondi e nawnaare raaɓoore yo o potto. Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam maakuno: "Firra minal majzumi firaraka minal asad." Yaa dogu wonduɗo e nawnaare ɗamajan, nawnaare raaɓayne, yaa potto e makko wano pottorta piyoyi. Hiɗen anndi ɗum ɗon ko nanndindingol hollungol wonde si tawi arii ko goɗɗo no mari nawnaare, ko yaa pottondir e makko. Ɗum ɗon hinaa anngal fawagol e Alla maa ko nanndi e muuɗum. Haray ɗum ɗon tigi ko e fawagol e Alla ngol woni ko waɗi ko sariya on teddinɗaa. Si fottaama wano e nden nokkuure ka tawata julde jamaa no waɗeede hakkunde maɓɓe, ɓe pottondir. Wota ɓe haɓɓito ɓe waɗa e ɗo jooni ciwa tun e ciwa tun. Ko en anndu ko haa honto sariya on yaari. Ko haa honto sariya on newi. Ko haa honto sariya on weli faamondirde. Hanki sariya on no wi'i ciwa tun e ciwa tun, balawal e balawal. Kono hannde sariya on wi'ii ma 1 mètre hakkunde jamaa. Moodi, wi'uɗo on hanki yaa waɗu ɗum, ko on kadi wi'i ma hannde yaa waɗu ɗum. Ko e ɗum hatta waɗa ko wi'aɗaa ko. Ko tigi fii tun ko yaa wonu an on, a jaggitii ma an on, a faaminkinike panni. Teddin sariya on, yo pottondire fewndo ɗo ka juulirɗe. Ndaar wano Indonésie e Turquie e ko nanndi e mum e ɗen juulirɗe kala ɗuman ni, haray tapis hun no weƴƴitaa ɗo, gokkun no weƴƴitaa to, hay ko e saffewol gootol ɓe woni, kono hay gooto e goɗɗo alaa hiɓɓondirde. Ndaari wano non kadi hay ka haram yeru seeɗaaɓe wonɓe non mooɓaade juula ton ɓen, e ko nanndi e mum, haray ɓe pottondiri. Jooni non, an kadi wakkilu teddinaa sariya on, ko ɓe ko yo pottondiri, pottondiri na huunde, ɗum ɗon bonnataa ma julde maaɗa nden. Naam. Naam, jazakumullahu khayr. 623 62 62 63, 669 88 46 46. Naam, ɗaɗine radio on takko mon. Allo? Wa aleykum salam. Ɗaɗine radio on. Naam, ko hon? Alhamdulillah, ko homɓe? Naam, amin. Ko homɓe? On no makete ɗon? Naam. Naam, mi anndaa si tawi. Faami ko faalaa lanndaade, kono ɗon no gasa, ɓe waawi eɓɓude tun hay so artoyi kadi. Haray no gasa hara ko faalaa lanndaade, ko si goɗɗo waɗii tekkere jawdi makko ndin, ko wiyetee kon fuɗɗorde jawdi ndin, hoore mananku makko on, o fuɗɗorii ko harmi e jawdi. Ko jawdi beere, ko jawdi sigariiti, ko jawdi riba, ko jawdi kansaandi, ko jawdi jattaandi maa wujjaandi e ko nanndi e mum. Ko ɗum ɗoo woni fuɗɗoode jawdi makko ndin, ko o fuɗɗori kon ɗaɓɓere makko nden. Si tawii ndin jawdi ɗon non rimi haa ndi ɗuuɗoyi, tawi non ndii ɗoo jawdi lasli mayri on ko e ko harmi. Haray haa jooni ko heɓi nder ton kon kadi ko e ko harmi kon kontete. Jooni non, ko o waɗata ko tuubugol e ndin jawdi soɓundi. Karamokooɓe ɓen non no maaki alhaaliiji dan no woodi no ndin ɗon tuubirtee e muuɗum. Woɓɓe no inni ko yo ootii sakko ko ɓuri ɗuuɗude kon e mayri, o luttira yeru ko o gasata huutorde kon hara o tampaali. Yaani o wowtii jawdi, jooni non o hulii Alla haa o wakkilike accitugol ndii jawdi ɗoo, o tuuba e mayri, ko bee o waynondira e mayri. Bi maanaa o ƴetta ko ɓuri ɗuuɗude kon wano tataɓi ɗiɗi e mayri, o sakkoo, o luttira tataɓal gootal ko o gasata huutorde, hara o tampataa, o maaportaa dépense, o wondataa e ɓitteende. Karamokooɓe goo non no wi'i yo gero o waynondira e mayri ndi fof, ko waɗi ndi fof ko ndi bondi. Kono ɗum ɗon nden feere ɗon waawataake jokkeede. Ko waɗi no woniri woo, no woniri haray ko laaɓi no yollitii nder ton. Ɓay non a waawataa eɓɓude, a waawataa senndindirde, waɗu ka tinnaare maaɗa, eɓɓaa yeru ko waawɗaa kon, gasɗaa gollirde yeru ɗum ɗon. Haray ko ɗum ɗon ɓurata yaltinde ootii e tampere. So a hulii Alla haa a tuubii e jawdi harmundi ndin, geru waynondiraa e ko ɓuri ɗuuɗude kon e mayri, jogoɗaa goɗɗum goo ko tawata an kadi a waaway huutorde, hara naa yaa wontu hanki ko a patron, hannde wonaa miskiino. Haray ɗum ɗon no wondi e sonja e ɓitteende. Islaam on non no itti ɓitteende nden e yimɓe ɓen. E hoore non kadi mo yamiri yaa waynondir e ko harmi ko. Naam. Jazakumullahu khairan. Allo? Naam, ko tooli mo, allo? Allo? Wa aleykum salam. Ɗaɗine radio on takko mo, Ceerno. 623 62 62 63. So noddude on ɗanina e radio on, potto ɗon kadi nokkeeli ka sonkata toon si tawi feere no woodi. Naam. Naam, ko tooli mon ko homɓe? Naam, Ibrahima Silla, ko tooli mon. Naam. Naam, faamike. On jaaraama, Ibrahima Silla. Naam, heɗite lanndal ngal, faamike few, on jaaraama. Haray si tawi goɗɗo silmi wano hannde, ila ka o wi'i ɗon, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah." Ila ka o wowli ngol konngol ɗon, o yollike ka nder diina. Jooni non, haray farlike mo juulugol. O juula kadi e alhaali mo o waawi on e mum. Fewndo ɗon ko Allah daali kon, "Fattaqullaha mastata'tum." Hulee Allah fodde taaqa mon. On yaari embere taaqa mooɗon on, haray kan kadi taaqa makko on ko ɗon hatti. Ko yo ar o daro. Si habbiraama, o habbira. O waawataa janngude Faatiha, o waawataa wiide hay subhaanallahi. Si mo waawi wiide subhaanallahi, no sellana mo ka o wi'a tun subhaanallahi, yeru ko o waawi wowlude ɗon kon. So o waawataa wiide hay subhaanallahi, so o wi'i Allahu akbar yo ni. So o waawataa wiide hay Allahu akbar yo anni. O joopo, o waɗa ni. Ko o yi'i no waɗee kon, o waɗa ɗum ɗon. Haray fewndo on waqtu ɗon, ko ɗon taaqa makko on hatti, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Allah fawaa wonkii si wonaa taaqa makki on. Jooni non taaqa makko on ɗon ko hatti ko anniyagol ngol golla yeru ko o waawi nder ton kon, haa o waawa janngude Faatiha, haa o waawa janngude simoore. Kono haray julde nden no farlii mo tottugol yeru mbawdi makko ndin. O etoo non hannde kadi no o waawira janngude Faatiha, o jannga simoore, o jannga julduɗi, yeru ko o heɓi feere o. Kono atto ɗum fanni o waawaali Faatiha, no dagii ka o juulira no o waawiri woo. Hay si o waɗataa hay fus, sinaa waɗugol ni immo ɓantoo, tabita, ruƴƴa, immo. Yeru ɗum ɗon. Haray ko haa ɗon Allah jaɓanay mo ko o juuli kon. Hay si tawi wonii ɗen o maayu atto o wawde Faatiha maa ɗum simoore, yeru ko o juuli ɗon woo Allah jaɓanay mo ko o naatoo kadi aljanna batte silmugol makko ngol. Alhamdulillah, naam. Jazakumullahu khayr. Haray en fowtoto seeɗa haa ɓe feƴƴina kuɓɓirɗi ɗin e nder mintaaji 3, arto en haray hay so on seenaaki, on fof on weltanaama nokku kala ka wonɗon heɗaade en jooni, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah.